Mo yi'i wo, sago makko ko yo perdu. Sukaaɓe ɓen fow hino mooɓondiri nokku ngootu, hiɓe haala, hiɓe jala. Ɓe fow hiɓe yiɗi mawɗo on. Kono mawɗo on kanko, o yiɗanaa ɓe ko ɓe reyesiri kon. Miɗo faalaa yaa gollanan ɓee sukaaɓe wonɓe ko saare amin fow, sabuna ɓe fow hay e gooto teddinaa lan. On tuma o yaltini mbuuɗi buy ɗi ɓen sukaaɓe ɗon okki mo. O wallini yeeso karamokoojo on. O inni, "Karamoko, ɗii ɗoo fow e hino ɗi ɗoo ko fii maa. Min waɗanan ko mi lanndi maa kon tun." O mocca, o tutta ko tuggordu, no woni ɗon ko karamokoojo on haalni mo ko honɗun o moccata. Ndun tuggordu ɗon, so o tuggike ndu tun, ko saare maɓɓe ton, sukaaɓe ɓen fow ko ngaameelo arata e maɓɓe. Fow ɓe dogi, ɓe ari, ɓe tawi mawɗo on hino waali, hino wulla, hino haaca, hino nodda faabe. "Noddanee lan Safi, haalnee mo yo yaltin leɗɗe ɗen. Ko min o woni sunnude." Wata yejjutu laykugol video on si tawii a abonike. Si tawii non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗoo memataa. Si a parii memude ɗon, araa laykaa video on ɗoo. Merci beaucoup. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka taali e Tinde Pular TV ɗoo, haray on fow on salminaama, on jarnaama, on weltanaama. Miɗo yi'ude like ji ɗin, miɗo yi'ude abonnement on, miɗo yi'ude partage on, kañum ma e commentaire ji ɗin. Haray ko mi faalaa ko yo on ɓeydu tun like ji ɗin. Sabu na en heɓay vues ji buy, kono like ji ɗin a taway hino fanɗani vues ji ɗin. Haray hiɗen salminde ɗoo ɓee wonɓe winndude inɗe maɓɓe ɗen ko commentaire ji. Haray en fuɗɗoray ɗon tawo Hajja Mariama Kings New York, haray ɓe weltanaama moƴƴa, ɓe salminaama, meɗen lanndoo si tawii hiɓe e jam. Si tawii tanaa alaa ton. Grand Mamadou Saliou Diallo, Labe Popo Dara. Wo kamɓe kadi hiɓe laykude video ji ɗin, hiɓe abonike, bon, ɓe alaa ka yi'eede inɗe maɓɓe ɗen, saa nde men yewta inɗe wonɓe winndude inɗe maɓɓe ɗen fow nder gaa. Haray meɗen tori yaafuya moƴƴa. Haray ko ɗum waɗi haa min précisa, min inna kala mo winnduɗo inɗe mum ɗen, si mi yi'i précisa, anndi commentaire ji ɗin ɗuuɗay. Il faut yurnoɗaa haa yi'a. Jooni non tawi innde nde no winndi, a hewtay tun haala innde on tigi nden feƴƴa. Haray on weltanaama, on jarnaama. Inchallah min mantoto nan. Eyi, Ceerno Mamadou Saliou, Labe Popo Dara, wontirɓe ton e leydi Côte d'Ivoire, on weltanaama. E o musidɗo men inneteeɗo ɗo, Ibu Diallo, ton e Figueres, Gerona, ton e Espagne. E Yusufu Ba, kanko e Issa Diallo, depuis ton e Timbi Madina. Bravo. E Baydi Sow, jeyraaɗo leydi Gambie, wontirɓe ton e Italie. E Diallo Fatima, depuis ton e Gabon. E Abdoul Qadri Bari. E encore Abdoul Qadri Bari kadi. E Grand Ousmane Bosse, depuis ton e Kappara Bina, depuis Espagne. Kamɓe kadi men hiwrotooɓe ɗon. Hola Hermano. E Mariama Bari, Madame Ba. E Ba Mamadou, depuis ton e France, jeyraaɓe e leydi Pita. Amin, onon kadi yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. E Ba Alseni Telimele ka Seeri Biro, e Hamidou Ba, e Grand Abdoul Karimou Ba, depuis ton e Allemagne. Haray onon kadi on weltanaama, awa miɗen wakkili, inchallah, wallindira e like ji ɗin e commentaire e partage o. E Adama Kanté, Kanté à Sénégal, wontirɓe ton e Espagne. E Diallo Adama Hawa, Madame Ba, depuis ton e Mauritanie, Nouakchott. Yo Allah waɗu barke e dewgal ngal. E Ba Absent Telimele ka Seeri Biro, haray kamɓe kadi ɓe salminaama. Mamadou Bari Sita Cologne, wo ko ka taali e tindi, onon kadi on jarnaama. E Boy Zé from Kolla, depuis ton e Lisbonne, Portugal. E Ahmad Lamarana Kanté, Cangel Bori Tourel, depuis ton e Sénégal. E Garam Alpha Yahya Diallo, depuis ton e Espagne, jeyraaɓe Kundara Kulkule, haray ɓe salminaama, ɓe weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. E King Baylo, o salminaama kanke, depuis ton e Gambie. E Grand Souleymane Diallo, depuis ton e Algérie, haray miɗen salmina biro mo moƴƴa, yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. E Ijjatu Bari, depuis ton e Sénégal, kamɓe kadi ɓe weltanaama moƴƴa, yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. E Mamadou Alpha Diallo, depuis Dakar, Sénégal. E Ibrahima Den Diallo, Kédougou. E Bamo Bari, wontirɓe ton e leydi Côte d'Ivoire, jeyaaɓe leydi Leeluma, yo Allah waɗu barke e dewgal ngal. E Fatoumata Korka, depuis ton e Sénégal. E Souleymana Sy Wora Suge, wontirɓe ton e Paris. E o siɗɗo ɗo windiɗo ɗo, Guinée Bissau, o salminaama. E Grand Malaɗo, depuis ton e Seɓori Laliyaaɓe. E Diallo Boubacar Kenya, depuis ton e Dakar. E Ibrahima Diallo Leeluma, depuis ton e New York. E Grand Mamadou Diane Diallo, merci beaucoup, on weltanaama non kadi. E Alhassana Diallo, depuis ton e Sénégal, Parcelles Assainies, haray o weltanaama. E Grand Mouhamadou Baylo Bari, depuis ton e Sénégal, wo yen salmina mo ɗon madame makko Fatoumata Bari, bébé makko, giɗo ɓernde makko nden. Yo Allah waɗu barke ko dewgal. Mamadou Wori Ba, Kurawel, anndi Kurawel nan, depuis ton e Dakar, Sénégal. O yo Allah nawru seen on yeeso. Amin, frère. O weltanaama. E Aissatou Diallo. E super fans Mamadou Ndour Sow, Pullo Beeli, Jimbara Ɓonndu leydi Sénégal, wontirɓe ton e leydi Faransi, depuis ton e Paris. Haray kamɓe kadi ɓe weltanaama, ɓe juuraama, ɓe salminaama. Yo Allah ɓeydu cellal e duuɓi. E Tamsir Diallo, Dakar, Wakam. E Hajja Lawratu Ba, depuis ton e Sénégal, o weltanaama nani. E Diallo Mumini Teliwel, Ley Saare, depuis ton e Paris, France. Onon kadi o weltanaama moƴƴa ko wonaa seeɗa. e Hawa Mbaalo, e Sunnatu Jaawo, e Hajja Faatumata, e Papis Dabo, Itato Keedugu, haray o weltanaama. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ko en gooto. E Mammadu Une Bari, Dakar, Sénégal. E Mammadu Muktaaru, Mali, wontirɓe toon e leydi Gambi. Ɓe wii ɗo, "Bonsoir, Paykun Juntu." Haray on salminaama. Haray on weltanaama moƴƴa. Hannde noon, taalol ngol marɗen ɗo ngol ko taalol ngayngu, añangol. O mawɗo ɗo, fewndo sukayaagal makko ngal, o fijiri ngal haa o tardi fes. Sukaaɓe saare maɓɓe nden noon heɓoyi jawle arti, o haɓɓiti ɓen ɗon, ɓe waɗataa ko ɓe faalaa kon ko nder saare maɓɓe. O naɓi ɓe karamoko. Ɓaawo naɓi ɓe karamoko, ko honto ɓe seedi e makko? Ko honno o sakkitori? Haray ko ɗum woni taalol men ngol hannde. Yehen hettoyoɗen ngol. Nde saare ɗo, ko Binde Fello nde innetee. O mawɗo ɗo, ko ɗo hoɗi. Ko mawɗo bonɗo, geroowo. Yimɓe saare nden ɓen fow hino anndiri mo ɓawlere ɓernde e bonugol jikku. Sabu ɗum ɗon fow non ko ko o feƴƴinnoo fewndo sukayaagal makko. Fewndo o wonnoo suka, o iwno ko saare maɓɓe, o inni himo yaade ko kapital maɓɓe fii ɗaɓɓugol jawdi. Ɓaawo immike o yehi ko saare, o yehi ɗon e supermarché. O ƴawi dow himo ndaara kapital ngal no ngal labiraa non. Himo inna ɓaa o hewtii ko saare ɗo, ko fallaa forcé o heɓay jawdi, o hoota o mantonoyoo yimɓe makko ɓen fow, o anndina ɓe himo ɓuri ɓe goɗɗum, himo ɓuri ɓe barki. Ɗum ɗon fow ko e miijo makko wonnoo. Kono ɓaawo fuɗɗike ɗaɓɓude golle, o ɗaɓɓi golle haa o ronki o heɓaali. O inni jooni o yahu ko marché, o ndaara so o heɓay puusu puusuwal, o golla ɗum ɗo haa ɓura ɗo seeɗa. Hino gasa o heɓoyay golle ɓurɗe ɗen ɗon ko o heɓata mbuuɗi buy. O fuɗɗi waɗde ɗe golle puusi puusi, tawi golle ɗen hino muusi, hiɗe satti moƴƴa, ko o yoɓetee kon ɗuuɗa. O golli ɗen ɗon e nder balɗe. Ñandere goo yehi haa kiikiiɗe, o ndaari o tawi hay fus o heɓaali fayda e nder ko o golli kon fow, e hoore o tampii moƴƴa. O jooɗii o miijitii, o inni jawdi ndi o faalaa ndin heɓude, ɗum heƴataa e ngal puusu puusuwal ɗoo. Yo ɗaɓɓu solution goo, yo ɗaɓɓu feere goo, no heɓira golle moƴƴe, ko o yaawata heɓude jawdi. O inni haa nde o wonde ɗoo e puusugol puusu puusuuje, yo yahu o ndaara so tawi o waawataa wujjude, o ƴetta kon ko wujji ɗon, o naɓa o yeeyitoya. O immii ɗon, o yehi ɗon e magasin woɓɓe. O naati, o wujji, ɓe nangi mo. Ɓe naɓi mo ko police. Policier ɓen nangi mo, rewni mo ko hakkunde marché, yimɓe fow hino ndaara mo. Ɓe naɓi mo ko kaso, ɓe sokoyi. Ɗum fow non haɗaali ko o sokaa kon fow, o sansiraali ɗum jikku. O yalti ko kaso ton, wa'i wa si hara o ɓurtu wonde bandi. O yehiti ɗon nokku goo kadi, o wujji, o fokkiti dogugol. Nden ñande ɓaa o wujji o fokkiti dogugol, jamaa on fow yalti sakkii mo yaasi. Ɓaa o tawi jamaa on heewii ko yaasi, on tuma o fokkiti dogugol. Yimɓe ƴetti laɗɗe e leɗɗe iwtiri ɓaawo makko e jokkugol mo. E nder ko o dogata kon, o gaañori ɗon goɗɗo. Ɓeya fow inni jooni non ɓe accantaa mo. Si ɓe nangii mo, ɓe waray mo. Ɓaa o laawike ɗon, o ndaari o tawi kala ko ɓe ye'iti mo ko nder saare nder ton, ɓe waray mo. On tuma o ƴetti bagaasiiji makko ɗin fow, o inni o yiltike ko saare maɓɓe, wata ɓe waru mo, himo yehi ɗaɓɓere. O ƴetti valise makko on, o fokkiti hootugol ko maɓɓe. Ɓaa o hooti ko maɓɓe, o woni ton, o woni ton haa o ƴoƴi, o woni mawɗo. Gila ko hootunoo, o yiltitaaki ko saare, o yaaraali nokku goo kadi, haa o woni mawɗo ƴoƴuɗo jooni. Tawi o alaa hay e huunde, o alaa ɓiɗɗo, o alaa ɓeyngu. Yehi haa o heɓi duuɓi 60, o heɓaali hay e huunde, wonaa ɓiɗɗo, wonaa ɓeyngu. Tawi jooni goreeɓe makko fow jombiino, heɓiino ɓiɓɓe. Ɓiɓɓe maɓɓe fow wattii yahude ko saare, o golloya heɓa jawdi arta. Kono saa'i nde o yi'i suka hino waynii, hino fokkiti yahugol ko saare woo, o anndita ko o gerdaa ton kon. O inna ɓee sukaaɓe ɗoo hino immaade yaha ko saare. Hiɓe sikkude menen mawɓe maɓɓe ko men heɓoyaali ton, kamɓe ɓe yahay ɓe heɓoya ɗum ton. Si ɓe yehii ɓe gerdaama e ko mi gerdaa kon, ɓe annday wonugol e saare welaa fii. O yaha o joɗɗina fayɓe ɓen fow, o inna jooɗee ko saare ɓen ɗo'o, wata hay e gooto e mon yaltu, wata on tewto ɓee kotiraaɓe mon. So yehii ko saare, on heɓataa golle moƴƴe. So wujjii kadi, hino hasii ko ɓe wara on, wata on yaltu ko saare ɗoo. Jooɗee ɗoo, soppen, remen, reenen ɗoo. Ko ɗoo woowuɗen, ko ɗoo annduɗen. Tawi non fayɓe ɓen fow hino teddini oo mawɗo, hino weltori mo. Kala ko o haali ɓe hooloo, ɓaa kamɓe ɓe anndi o ɗaynataa ɓe, o meeɗii yaade kadi ko saare. Kala ko yi'uɗaa mo, himo waajoo fayɓe ɓen, himo waajoo ɓe fii wata ɓe iw ko village maɓɓe ɗon, ɓe yaha ɗaɓɓoygol mbuuɗi. yo ɓe wondudu e makko ɗon. Si fayɓe ɓen iwii ɗon, ɓe yaha ɓe yiidoya e mawɓe goo kadi. Ɓen mawɓe ɗon kadi waajoo sukaaɓe ɓen. Inna wata on jooɗo ɗoo tun, yaltee yahon ko saare golloyon, heɓon mbuuɗi arton. Fewndo ko aduna on fewndii ɗoo, sukaaɓe ɓen fow hino yaltude yaha ɗaɓɓoya jawle, arta darna ko mun. Wata on jooɗo ko village ɗoo. Hay si tawii on heɓoyaali goɗɗun ko saare, on heɓoyay hakkil maa heɓoyon faamu. Yaltee yahon ɗaɓɓoyon arton. Wata on tewto men, menen men woɗɗinii aduna amen on. Tawi ɗun e wonde mawɗo on hino haalande fayɓe ɓen wata ɓe yahu ko saare, kono saa'i kala ɓe jonnante ko village ton kadooji. Ɓe ƴetta ɓe naɓa ko mawɗo on, mawɗo on weltora moƴƴa, ɓe fow ɓe wona ɗon e jalugol. Sukaaɓe saare nden ɓen fow hino yiɗi oo mawɗo, hino weltori mo. Saa'i nde juldeere hewti woo, kala yahuɓe ko saare, si ɓe artii ko ko makko ɓe arta ɓe jooɗoo ɓe ñalla. Ɓe addonora mo piiji buy. Sukaaɓe ɓen fow hino teddini mo, hino respekti mo. Ɓe fow hiɓe jogitori mo. Fewndo ko ɓe wonnoo fayɓe, ko kanko yewtidaynoo e maɓɓe, ko kanko fijidaynoo e maɓɓe. Ko ɗun waɗi mo kala hino teddini ɓe. Yehi haa tawi sukaaɓe ɓen Alla udditanii ɓe arsike. Saa'i nde ɓe arti woo, ɓe addonoray mawɗo on piiji buy ñaameteeji. Ɓe darni galleeji fotuɗi, ɓe soodi otooje, ko conci labaaɗi ɓe ɓornotoo. Si ɓe arii kadi, ɓe okkoray mawɗo on mbuuɗi, ɓe okkoray mo ñaameteeji. Suka goo arti ɗon, addi oto makko on haa takko mawɗo on gaari, yaltini ɗon ñaameteeji buy jonni mawɗo on, mawɗo on hino weltii. Woɓɓe kadi ara, addonora mo conci jonna mo. Inna baaba en, hino ɗii conci ɗoo ko fii mon. Menen si men yehii ko saare, men annditay fii mon moƴƴa. Wona ɗon seeɗa tun, goɗɗo kadi addana mo conci. Inna baaba en, menen meɗen weltori on moƴƴa. Si men yehii ko saare, men annditay fii mon moƴƴa, ko jooɗotoɗen yewten, hara hiɗon conseil amen. Tawi saa'i nde goɗɗo okki mawɗo on goɗɗun woo, ɗun satta e mawɗo on moƴƴa, metta mo ko nder wonkii makko. Kono o moosinkinto de, o faaminkinoo, hay e fus mettaa mo. Kono si yehi haa kanko tun o jooɗike, hara himo seytina, himo monanii ɓee sukaaɓe. Juldeere goo saataa ɗon, yimɓe foppo arti, sukaaɓe ɓen arti, mo kala hino mari moyen. Oo mawɗo jooɗii hino monanii ɓee sukaaɓe. Moggo woo o moɗitike, hakke man ko o seytinani ɓe. Hakke man ko ɓe heɓi jawdi kon, ko ɗun metti mo kon. O ndaara woɓɓe no ɓe ɓornori non. Ɗun ɓurta mo sunnude ko wonkii makko. O yi'a rewɓe hino ɓornii ko labaa, sukaaɓe, woɓɓe hino jogitii otooje, galleeji maɓɓe hino labaa, mawɗo on hino jooɗoo, hino kuuloo ɓee yimɓe. Mo o yi'i woo, sago makko ko yo perdu. Sukaaɓe ɓen fow hino mooɓondiri nokku ngootu, hiɓe haala, hiɓe jala. Ɓe fow hiɓe yiɗi mawɗo on, kono mawɗo on kanko, o yiɗanaa ɓe ko ɓe reyesiri kon. Mo kala ara jooɗoo, ɓe fillitoo ko honno ɓe woni feƴƴinirde ko saare. Mo kala fillitoo fewndo tun hewtoyi ton. Woɓɓe fillitoo fewndo ɗoo ko ɓe woni heɓude moyen kon. Mo kala fillitoo, ɓe fow ɓe jala. Kono mawɗo on kanko himo jooɗii to, himo nande ko ɓe woni fillitaade kon. Ko honto e honto ɓe rewi haa ɓe heɓi jawdi, ko honɗun ɓe gerda. Mawɗo on kanko himo seytini, ɗun hino metti mo moƴƴa. Kala ko yi'uɗaa mawɗo on kun hikun summini, hikun monani ɓee sukaaɓe. Ɗun fow ko fii tun ko ɓe heɓi jawdi kon. Ñandere goo himo jooɗii, himo monani ɓe. O inni, "Ndaaraa ɓee sukaaɓe faala lan yawaade. Mi anndaa sey ko ben maɓɓe fillitanii ɓe ko mi seedaa ɗon, e si ko hombo. Kono ɓee, ɓe aray ɗoo ɓe faaminkinoo hiɓe yiɗi lan, ɓe okka lan mbookoy e ñaameteehoy e concoy. Kamɓe ɓe sikkude ɗun hino welammi. Ɓe sikka hara mi anndaa ko honno ɓe woni waɗirde ɗun. Ɗun fow ko mettinangol lan rek, ittoo lan mone. Ɓaa min mi meeɗii yahude ko saare, mi heɓaali hay e huunde. Mi artii ɗoo, mi jooɗike ɗoo haa mi wonii mawɗo. Mi alaa ɓeyngu, mi alaa ɓiɗɗo. Mi jogitorike ɓe wa ɓiɓɓe an. Ko ɗun ɓe woni lan jalirde, kono mi yiiday." O inna, "Ndaarii kamɓe otooje maɓɓe e galleeji maɓɓe labaaɗi e conci maɓɓe fotuɗi. Ɗun ɗoo fow ko mettinangol lan, hollan mi min mi anndaa hay fus, wonaa mi neɗɗo kelɗuɗo. Min non ko mi baabiraawo maɓɓe, miɗo anndi ko ɓe anndaa. Ɗun ɗoo fow ɓe faala lan hollirde wondema min naa mi neɗɗo kelɗuɗo." Tawi ɓernde mawɗo on hino metta tun, no mawɗo miijitori woo, ɓernde makko nden mettira non. Yehi haa tawi o accii waawde muññaade ko o woni yi'ude ɓee sukaaɓe ɗoo hiɓe heɓude jawle kon. On tuma mawɗo on inni, "E ngol ɗoo men yiiday. Min mi immike mi yehii ko capital, mi heɓaali ton hay e huunde. Mi arti. Ɓee sukaaɓe ɗoo yo ɓe immo ɓe yaha ton ɓe heɓa goɗɗun ɓe ara ɗoo e ittagol lan mone, ɗun waawataa wonde." Mawɗo on yejjiti ko kanko kereyannoo hoore makko ɗii problemji makko fow. Ko o heɓaali jawdi ko metti mo moƴƴa. Wa'i wa si hara ko sukaaɓe ɓen haɗi mo o heɓude jawdi. On tuma ko ɓee sukaaɓe heɓi jawdi kon satti e makko moƴƴa, metti mo moƴƴa. O inni o hollay ɓe ko o waawi kon. Ñanndere goo tun, o dawi bimbi subaka, o fokkiti yahugol ɗon e mawɗo goo wonɗo takko hoɗo maɓɓe ngon e hoore fello. On mawɗo ɗon ko karamokoojo, ko waɗugol ko boni tun woni golle makko. Kanko tun himo seppa, himo yaha, himo moni, himo mettina, himo inna e ngol ɓe yiiday. Ɓaa ko kanko ɓe woni mokaade, fii o heɓaali jawdi, fii o heɓaali ɓeyngu, o heɓaali ɓiɓɓe. Ko ɗun waɗi haa ɓe ara haa ko dambugal makko e mantanagol mo, addana mo concoy, addana mo ñaameteehoy, okka mo mbuukoy, o innoytoto ɓe mone. Tawi non ndee saare ɗoo ko wonde e hakkunde pelle, e hakkunde lontunji. Nder ton ko saare ton, wonaa mo kala suusi yahude ton. On tuma oo mawɗo jokki ngol laawol, kañun tun hino yaha. Ndee saare ko mawɗo on woni ɗon non, karamokoojo on, si a yahay ton, hakkunde ko ɓe hoɗi ɗon e ko karamokoojo on woni ɗon, a yaaray ɗon balɗe ɗiɗi si hewtoyaa ton. Kono ɗun fow oo mawɗo ƴetti décision, o yahay. Sa yi'u oo karamokoojo ko karamokoojo hulɓiniiɗo, ko gerugol yimɓe tun woni golle makko. Tawi kadi ko karamokoojo on ɗon, sa aray ɗon, hino woodi no ardirta. Si a aray ɗon, a arday ɗon e needi, habboɗaa karamokoojo on haa o haalna ma ko honɗun addu ma. Ɓaa oo mawɗo arii haa hewtii ko oo karamokoojo on woni ɗon, himo ari, himo moni, himo seytini. Ɓaa o hewtii tun, karamokoojo on immii, darii, fewtondiri e makko, deƴƴi hok. Karamokoojo on yahi jooɗii. On tuma oo mawɗo hewti, jiccii yeeso oo karamokoojo. Karamokoojo on inni, "Ene, ko honɗun addu maa ga? A mawɗo fotoo woni. Ko honto iwruɗaa?" Oo mawɗo hewti, ɓandu makko fow lanni, o ƴoƴii ko karahan o yaarata. O hewti, o jiccii yeeso oo karamokoojo. O inni karamokoojo on, "Ko ko ɗuuɗaa mi faalaa, hino woodi satteende e mettu ɓernde ko mi wondi e mun ko saare amen. Miɗo faalaa yaa wallan, walliraa lan no mi faaliraa non kadi. Miɗo faalaa yaa gollanan ɓee sukaaɓe wonɓe ko saare amen fow, sabuna ɓe fow hay e gooto teddinaa lan, hay e gooto yiɗanaa lan moƴƴere. Ɓe yahay ɓe ɗaɓɓoya jawle maɓɓe e otooje maɓɓe e conci maɓɓe, ɓe arta, ɓe darnanii mawɓe maɓɓe ɓen fow. Min si ɓe arii, ko ƴettugol mbowkoy okka lan, ƴetta concoy okka lan, ƴetta ñaameteehoy okka lan, sikka hara ɗun hilan haajaa e mun. Mi faalaa yaa geranan ɓe fop haa ɓe fow ɓe perda, hara hay e gooto heɓitataa jawdi. Ko ɗun tun addi lan, fii yo mi itto ɓe mone min kadi. Ɓernde an ɓutta seeɗa ko saare ton." On tuma ɓaa karamokoojo nanii oo mawɗo ko o haali kon, kanko tigi o ŋalɗi e oo mawɗo ɗoo, ko honno ɓernde makko ɓawliri haa hewti ɗoo. Sukaaɓe wonɓe gollande hoore mun, wonɓe yahude ko saare, golla ara okkora mo, hara himo monanii ɓe fop, himo faalaa ɓe gerude. Fii tun ɓe heɓii jawdi, ko ɗun o monanii ɓe. Karamokoojo on e waawde waɗde ko boni, o ŋalɗi e oo mawɗo ɗoo. On tuma karamokoojo on ɓantii fondi e oo mawɗo. Hino miijitoo oo mawɗo heɓuɗo ɗii duuɓi ɗoo e nokku ko o iwri ton. Sabuna kanko karamokoojo on himo anndi ko o woni ɗon, nokku ko o woni ɗon. Saare wonde takko makko ɗon nden fow, si a immoto e nden saare araa haa ko woni ɗon, ko balɗe ɗiɗi seppataa. Jooni non ko honno oo mawɗo waawata iwrude e nokku ko seppirtee balɗe ɗiɗi, ara haa ko makko ɗoo, fii tun gerugol sukaaɓe hoɗo makko ngon, fii tun kanko o heɓaali goɗɗun? Ɗun ɗoo ŋalɗinii mo moƴƴa. O ɓantii e ndaarugol mawɗo on. On tuma karamokoojo on inni, "Ene, ɓen sukaaɓe jeyaaɓe ko hoɗo mon ɗon, heɓuɓe jawdi, ɓe yennete woni, kaa ɓe piyete woni, kaa ɓe aray woni ɓe mettinana ma? Ko honɗun e bononda ɓe won maa bonnude, haa faalaɗaa ɓe gerude fii yo jawle maɓɓe ɗen fow perdu? Ko honɗun ɓe waɗu maa?" On tuma tun mawɗo on ɓantii, hino moni, hino seytini. Inni, "Ɓee sukaaɓe ɓe faala lan yawaade. Ɓaa min mi heɓaali jawdi. Mi immike mi yehii ko saare, mi jinndoyi ton haa mi ronki, mi heɓaali jawdi. Mi waɗii pus pus. Kala ko mi anndi hino okka jawdi ko mi waɗii mi heɓaali. Mi artii ko saare amen ɗon, mi wondii e maɓɓe ɗon. E immike ɗoo ɓe yehii ɓe heɓoyii jawdi. Si ɓe artii ko ƴettugol concoy e ñaameteehoy e mbuukoy okka lan, ittoo lan mone, faaminkinoo hara hiɓe yiɗani lan. Tawa ɗun fow ko ittagol lan mone. Hollira min naa mi neɗɗo kelɗuɗo. Mi yehii ko saare mi heɓaali hay fus. Kamɓe ɓe yehii ɓe heɓoyii jawdi. Ko ɗun ɗon tun metti lan. Ɓaa non jooni ɓe faala lan mokaade, mi faala yaa geranan ɓe, ɓe fow ɓe perda. Kala mantin jibintinnaaɗo ko village hun ɗon, si o yehii ko saare, wata o heɓu hay e fus. Ko ɗun tun addi lan ɗoo. Sabuna min mi yiɗaa yawre nden. Yaha heɓa jawdi, sooda otooje, darna galleeji labaaɗi, ɓornoo conci labaaɗi, ara yeeso an, faaminkinoo hino yiɗanimmi, hewta ɗon hara ko jalugol lan. Ɗum ɗon mettitii lan ko saare ɗon. Ɗum ɗon wattataa ko saare ton si Alla jaɓi. Si min seedii e ngol ɗoo, on tuma ɓe annday lan. On tuma karamokoojo on kadi, o ŋalɗi e oo mawɗo ɗoo kadi, sabu ko o ɓawli ɓernde kon, sabu ko o boni anniye kon. On tuma karamokoojo on ɓanti gite makko hino wojji coy, hakke man ko tawata ɗum ɗoo mettii mo ko o faalaa gerude sukaaɓe ɓe anndantaa hoore maa, ɓe wi'aa mo, ɓe waɗaa mo. Karamokoojo on inni, hey kay yo mawɗo, wattu yili. Kala ko anniyaniɗaa banii Aadama woo, Alla jonnitete ɗum. Yiɗan yimɓe ɓen ko yiɗanɗaa hoore maa kon. Si a waawataa ɓe du'anaade, wata huɗu ɓe. Si a waawataa ɓe okkorde, wata jaɓitan ɓe ko ɓe jogitii kon. Ko ko faalaɗaa waɗde ɗoo non, hino wondi e njoddi. Mi haalante non, ko ko ñawlinirɗaa kon, ko ɗum yoɓiteteɗaa. Si tawii ko ko moƴƴi ñawlinirɗaa, ɓe yoɓete ɗum haa yona. Si tawii kadi ko ko boni wonɗaa ñawlinirde, ɓe yoɓitete ɗum kadi haa yona. Si tawii a jaɓii coggu ngun, mi waɗana ma. Si tawii non a jaɓaali, immoɗaa hootaa ko sukaaɓe, wondiraa e maɓɓe e jam. Hara a monanaaki ɓe fii ko Alla arsiki ɓe, hara a ɓittaaki fii mun kadi. Jaɓu ko Alla ñaawi kon. On tuma o yaltini mbuuɗi buy ɗi ɓen sukaaɓe ɗon okki mo. O wallini yeeso karamokoojo on. O inni, karamoko, ɗii ɗoo fow e hino ɗi ɗoo ko fii maa. Min waɗanan ko mi lanndi maa kon tun. Sa waɗanii lan ɗun ɗon, haray alaa ko accanɗaa lan, a waɗanii lan fow. On tuma karamokoojo on inni, si tawii dow a jaɓii conséquence ji artoyayɗi ɓaawo mun ɗin, mi waɗante. Kono non ko yaa anndu, ko coggu ngu woopoytaa dey. On tuma mawɗo on inni, mi jaɓi kala ko artoyta ɓaawo mun. Mi jaɓi kala ko waawata wonde, ko mi prêt. On tuma karamokoojo on jaɓi mbuuɗi ɗin. O ɓeyditaali ɗon haala hay e fus. O naati ko nder suudu makko, o ɓanni ɗon leɗɗe, himo winnda binndi hawniiɗi, binndi ŋalɗinɗi. Himo winnda ɗun e hoore leggal, hino surta. Himo winnda ɗun e hoore huntere leggal. O moƴƴinani ɗon mawɗo on huntere leggal e tuggordu ko o tuggora. Ɓaa karamokoojo on gayni winndude ko winndata kon ko juddere leggal, o moƴƴini tuggordu ndun haa parii. O ari yeeso mawɗo on, o inni, hetto lan moƴƴa ko mi woni ma haalande kon. Ko ko mi woni ma waɗande ɗoo wonaa ko fijirtee. Ñande fijirɗaa fii mun woo, a yi'ay ko Alla maran maa kon. Hino wondi e njoddi kadi. Kala golle moƴƴe gollaaɗe, ko njoddi moƴƴiri ɗe yoɓitirtee. Kala golle bonɗe gollaaɗe kadi, ko njoddi bonndi ɗe yoɓitirtee. Waɗu ɗun ɗon ko hoore maa. Fewndo on tuma mawɗo on alaa nande hay ko karamokoojo woni haalde kon. Kanko ko o renti woo, ko ko o hewtata o waɗira no karamokoojo on wi'iri non, o yi'a sukaaɓe ɓen fow perdi. Ko ɗun tun welata mo, ko ɗun tun o yiɗi. O alaa nande hay ko karamokoojo woni haalande mo kon. On tuma karamokoojo on ƴetti tuggordu ndun, jonni mo. Mawɗo on haajaaka hay ko karamokoojo on wattini mo yili kon. O anndaa ko honɗun o haɗi mo, o anndaa ko honɗun o yamiraa. Kanko ko o renti woo ko hewtoygol waɗa ko o faalaa waɗde kon. On tuma o ƴetti huntere leggal nden, o waɗi nde e saaku hun. O ƴetti tuggordu ndun o jogitii, o fokkiti hootugol ko maɓɓe. Himo hawji hewtoygol, hakke man ko o monanii ɓee sukaaɓe. Ɓaa o hewtoyii, o ɓurti monaade non, o ɓurti ɓe monanaade. Himo anndi jooni heɓii ko ittora ɓe monee. Ñande fini weeti woo, yi'aa himo ƴetti kun tuggorkun, himo jinda ko saare ton, faaminkinoo o waɗaa hay fus. Kala yi'uɗo mo, hara hino yurmina mo, hino inna, ee ɓee ɗoo hiɓe ƴoƴa tun, ko mawɓe welɓe wondude nii, welnooɓe wondude. Annda ndun tuggordu ndu o jogitii ɗon, e kun kuntun leggal kun karamokoojo on jonni mo kun. Kanji ɗiɗi ko albalaawu tun woni e majji. Mawɗo on woni ɗon e ɗin lebbi ɗon fow. Sukaaɓe ɓen hino ko saare, hay gooto artaali. Yehi haa juldeere hewti, sukaaɓe ɓen fow arti kadi, addori otooje labaaɗe. Tawi saare maɓɓe nden ko buy foti. Fow tumbondiray ɗon fija jala. Fow hino weltii sifa no woowiri non. Hitaande kala, sukaaɓe ɓen fow artay. Jiwɓe e sukaaɓe fow ko ko maɓɓe ɗon waɗata iidi. Nden ñande mawɗo on hino yalti hino jinda, otooje hino naata ko saare maɓɓe. Neeɓaali seeɗa tun suka goo yaltini hoore hino hiwroo mawɗo on, hino anndintina mo hoore makko. Inna ko menen yahaynoo ko mon ɗon ñallal. Ko woni tun ɗee balɗe ɗoo ko ko saare tun mi woni. On tuma suka on jippii, yehi jonni mawɗo on mbuuɗi, okkori mo mbuuɗi. O inni, baaba en, jaɓee koy mbuukoy ɗoo koy ɗuuɗaa, hara on yawaali. Miɗo faalnoo okkorde on ɓuri ɗun ɗoo, kono ko ɗii ɗoo woni ko jiifa an fewndo ɗoo. Menen on ittii men wulaa moƴƴa, onon kadi wallitoree ɗun ɗoo hannde ko julde. Mawɗo on jaɓi mbuuɗi ɗin hino seytini, hino inna e ngol sen seedii, o wattataa wa mun. Neeɓaali seeɗa tun suka goo yehi haa ko makko, okkori mo mbuuɗi buy kadi. On tuma mawɗo on immii yehi waɗi ko karamokoojo on wi'i mo kon. gite makko ɗen fow wayli. Sabu na karamokoojo on innuno mo so o waɗay, yo taw hara ko kanko tun woni ɗon. Wo ko yo moccu o tutta ko tuggordu. Tawi o innino mo huntere leggal nden ko ko ladde o naɓata o hawkoya nde, ko yo iru nde, ko tawata goɗɗo meeɗataa yahude ɗon haa yi'a nde. So o artii ɗun non, o mocca, o tutta ko tuggordu, no woni ɗon ko karamokoojo on haalni mo ko honɗun o moccata. Ndun tuggordu ɗon, so o tuggike ndu tun, ko saare maɓɓe ton, sukaaɓe ɓen fow ko ngaameelo arata e maɓɓe. Hay e gooto yiɗataa hootude ko kapital fii golloygol. Hay si ɓe hooti, ɓe heɓataa courage fii gollugol. Mawɗo on hewti waɗiri non. O ƴettino huntere leggal nden, o naɓi nde ko buruure, o ari o mocci ko tuggordu, o tuggi ko leydi. Ɗun haɗaali ɓaa o waɗi ɗun ɗon, hatta sukaaɓe ɓen arɗo woo okka mo mbuuɗi. Arɗo woo hara hino teddini mo. E nder ko o yahata ɗon, tawi jiwo goo kadi no ko saare maɓɓe ton, jiwo kelɗuɗo. Kanko ko kapital, himo jogii ton salon de coiffure. Ko buy o waawi moorude, himo waawi makiyude. Yimɓe buy ko ko makko ɗon arta makiyo, ko ɗon arta kadi o moora ɓe, o moƴƴina hoore maɓɓe nden. Saare maɓɓe nden fow hino weltori mo, sabu ko debbo kelɗuɗo, wakkiliiɗo, laaɓuɗo ɓernde, moƴƴuɗo jikku. Jiwo on hino innee Safi. Si o immike o hootii ko saare, ko yo soodu saakuuji maaru buy, o sennditana yimɓe ɓen ko saare maɓɓe ton. Hay on mawɗo ɗon o okkoray mo buy. O hewtii mawɗo on, o hiwrii mo. Woni ɗon seeɗa o addanoyi mawɗo on saaku maaro. O addi saaku maaro on, o joƴƴini yeeso mawɗo on, himo jala, himo weltanii mawɗo on. Himo inna, "Baaba en, jaɓee ɗun ɗoo, watto yaw. Si Alla jaɓi, mi aroyay kadi, mi addana on goɗɗun goo kadi. Menen ɗoo, meɗen weltori on. Hiɗo weli wondude ko saare ɗoo. Sukaaɓe ɓen fow ko fii mon yewtata si men fottii ko saare too." Mawɗo on jaɓi, jarni jiwo on, inni, "Yo Alla waɗu barke e mon. Yo Alla ɓeydan on arsike on." Mawɗo on hino du'aade, kono moggo woo o moɗitike mone. Himo miijoo, inna, "Habbee tun seeɗa, en faamondiray jooni." Kala okkuɗo mo, on tigi okkoray mo tun, o ƴetta tuggordu ndun, o tuggoo ko leydi. O sikka haanin ko karamokoojo on waɗannoo mo kon, haanin ƴettaali. Annda ɗun ƴettiino fewndo tun o waɗi. Kala okkorɗo mo, a huccitay tun, o inna, "Alla yaa perdu fop. Ko jawdi maa ndin fow wata heddor hay e huunde. Yaa wonu aamuɗo. Kala ko marnoɗaa fow yo perdu." Mawɗo on ko non jokkiri, o jindi ko saare nder ton fow. Himo jogitii ndu tuggordu, himo tuggora ndu. Hakke man ko o hawji yo ɓe perdugo. Kala ko o yahata ko kayru o jogotoo o tuggoo. Ɗun non kala ko o yi'aa, sukaaɓe ɓen fow hino teddini mo. Ɓe fow hiɓe respecti mo. Ɗun e wonde ɓe fow hiɓe yiɗi mo. Hay gooto sekkitaaki mawɗo on, himo añani ɓe ndii jawdi maɓɓe, maa himo yehi geroyi ɓe fii yo ɓe perdu. Ɓaa yahi haa juldere nden feƴƴi, hewti ko sukaaɓe ɓen fow hootata, mo kala aami, ɓanndu mun ndun maayi mos, hakkille mun yalti e hootugol ko kapital, hakkille mun iwi e ɗaɓɓugol jawdi fes. Ɓe fow ɓe yiltitii ko saare, kono ɓe fow mo kala hino aami, hino découragé hootugol ko saare ton. Ɓaa ɓe yehi, ɓe tawi ɓe waawataa luttude ko saare ton, ko maa ɓe arta ko village maɓɓe. Joginooɓe birooji, si yehii ko biro mun jooɗoo tawa hino aami, hino ronki, hakkille mun alaa hay e golle. Tawi jooni sukaaɓe ɓen fow hay e gooto haajaaka e golle. Mo kala hakkille mun hino yalti e golle. Sago mun ko yo hootu ko village maɓɓe to, jooɗoo tun fija. Safi kanko kadi, o yehi ko place makko coiffeur, tawi jooni hakke man ko o aami kon. Kala arɗo ɗon mooragol, a innay tun ko mooragol arɗaa, o inna kanko fewndo ɗoo himo ronki, yo on tigi yaw haa ɓura ɗon seeɗa. Ko non Safi jokkiri haa piiji ɗin foppu lanni, tawi jooni o alaa hay client, fow acci arde ɗon mooragol. Ñanndere goo tun sukaaɓe ɓen, mo kala ɓorni haa moƴƴi jes, mooɓindiri bagaasiiji mun ɗin, ɓe fotti, ɓe haldi yo ɓe yilto ko saare maɓɓe to, ko ton ɓuri welde ko kapital gaa. Sabuna mo kala hino aami, mo kala hino faalaa hootude ko village, iwa ko kapital. Hakke man ko ton mettiti ɓe, hakke man ko ɓe wondi e ngaameelo kon. Hakkille maɓɓe alaa e ɗaɓɓugol. Sukaaɓe ɓen ɓe foppu ɓe hooti ko saare maɓɓe. Mo yi'uɗaa woo hino tooni, alaa gollude jooni, haajaaka e gollugol, hakkille mun alaa hay yahude e fii gollugol. Ko yi'uɗaa ɓe woo ɓe tummondiri hiɓe yewta, hiɓe haala piiji feƴƴuɗi, hiɓe haala piiji ɗi nafataa ɓe. Ko non sukaaɓe ɓen woniri ton e Safi, hay gooto alaa gollude, hay e gooto alaa miijaade hootugol ko saare. Yehi haa mawɓe hoɗo ngon ɓen fow ɓe jooɗii, ɓe tummbondiri. Ɓe inni yo ɓe yewtu fii ko ko ɓee sukaaɓe maɓɓe arti ko village jooɗii. Hay gooto alaa haalde fii yahugol ko saare golloya. Jooni ɓe fow ɓe alaa nafude ko maɓɓe ton hay e fus. Mo kala hino jokki haaju mun. haajaaka e golle. Mawɓe ɓen hino jooɗii, hino yewta fii mum, mo kala hino na ene, an a ŋalɗaali e ɓee sukaaɓe men? E ndee juldeere feƴƴunde ɗoo, ko ɓe arnoo ɗoo, ɓe hooti. Ɓe fow ɓe artirii ɗoo gooto gooto. Woɓɓe hari hay yiɗaa hay hootude. Min ɗum hino ŋalɗinimmi de. Ko ɓee sukaaɓe ɗoo hoolorɗen. Ko ɓee ɗoo tanƴininoɗen nawray saare men nden yeeso. En ndaari en tawi ɓe fow ɓe perdii, ɓe artii ɓe jooɗike ɗoo. On tuma tun mawɗo goo inni, min oo suka an, hari himo mari birooji moolanaaɗi ko saare to. O gollay, o heɓay jawdi buy. Kono gila ko ɓe sakkitii arde e ndee juldeere ɗoo, o jooɗino ɗoo haa mi sikki o hootataa. Si wonaano mi raɗi mo, o hootataano. Ko ɗoo o wonaynoo. Kono no mi yiiri mo non himo fokkitiri hootirgol non, mi yi'u mo tun mi anndi oo ɗoo artoyay, parce que o anniyaaki yahugol golloygol ko saare. Min hilan anndirnoo mo kelɗere e anniyeeji moƴƴi e porogaraamji moolanaaɗi. Kono a sikkay ɗum ɗon fof itta ko hoore makko. Jooni kanko ko jooɗagol ko village men ɗoo tun woni haaju makko. On tuma tun mawɗo goo kadi immii hino wulla. Inni min ɓiɗɗo an on ko kanko ɓuri sonjaade e ɗum ɗoo. Ko min ɓuri tampude. Min hari ɓiɗɗo an on hino mari parc je otooje. Ɗum ɗon fof ko non o acciri ton o arti. O yeeyti goɗɗum ko hedditii kon o okkitiri ton. O inni kanko jooni haaju makko alaa e gollugol e saare. O hooti ko makko. Ko nii o arti himo jooɗii ɗoo haa nin. Mi haalii haa mi ronkii. Miɗo anndi kadi nii nii haray kon ko acci ton fof haray ƴettaama. Min mi anndaa ko honɗum waɗi ɓee sukaaɓe men. Jooni ngaameelo hino e maɓɓe, hiɓe aami, ɓe yiɗaa golle. Tun ko mawɓe rewɓe ɓen jooɗii ton, mawɗo debbo goo kadi kañum kadi fuɗɗii haalude. O mawɗo debbo ɗoo ko oo ɗoo woni neene Safi. Tun o inni min hilan ŋalɗi e Safi. Safi gila ko o hooti ɗoo, o hettuma mi yahuno ko salon makko ton, tawi himo mari salon labaaɗo, moolanaaɗo. O yeeyay ton façon nebbe fof. Yimɓe aray ko salon jooɗoo haa heewa tew, ko kanko makiyata ɓe, ko kanko moorata ɓe. Golle makko ɗen hari hino marsude moƴƴa. Kono gila ko ɓe sakkitii arde ɗoo, ko o hooti ko saare, o yehi tun o inni wo kanko tun mettitii mo jooni. O faalaama artude ko min ga, sabu no ko saare tun mettitii mo. Ko non kanko kadi o perdiri jawdi makko ndin fow. Magasin on ko non o okkiri mo jooma galle on o arti. Mi haalii haa mi ronki yo hootu. O inni wo kanko ton mettitii mo fes, ko jooɗagol ga ɓurani mo. Hay si tawi mi waray mo o hoottataa ton. Mi anndaa ko honɗum ari ko saare men ɗoo. Kono ko ko ari ɗoo ɗum ɗoo hino hawnii buy. On tuma tun mawɗo gorko goo kadi jaabii. O inni min kadi ɓiɗɗo an on hari ko saare. Himo mari ton supermarché, himo mari ton bitikaaji buy. Kono gila ko ɓe sakkitii arde ɗoo, o innotaa kanko o yiltototaako ton. Ko min inni o yahu o ndaara jawdi makko ndin, o halfina ndi yimɓe kelluɓe. Kono o inni lan wo o yeeyitii fop, o okkitirii goɗɗum. O artii ɗoo, kan kadi mi haalii haa mi ronkii. Wo kanko ko saare mettitii mo fes. O yiɗaa hottude ton. O yiɗaa hay nande innde ton hino haalee. Wo kanko ko ga ɓurani mo. Mi haalii haa mi ronkii. Jooni saa si mi haalii o faalte lan mettinande. Ɗum ɗoo hino aanini mi moƴƴa. On tuma mawɓe ɓen fow jooɗii. Mo kala hino aani, mo kala hino sunii, mo kala ɓernde mum hino metti. Ñandere goo, Safi kanko tun himo jooɗii ko galle ɗe o darnunoo. Himo moƴƴintini haa labaa jooɗii. Himo miijitoo ko saare no o wonirnoo ton, kono o miijoto haa nokku tun, o inna min ko wonugol ko village amen ga ɓuranimmi ko saare. Ton mettitii lan few. Saa'i goo kanko tun o jooɗoto o miijitoo. O faalee innude yo o hootu, kono so o miijitike seeɗa tun o inna no o, mi alaa hootde ko saare ton. Ton wela, ko ko village ga ɓuri fotude. Ga mi ñaamay ñaameteeji moƴƴi, laaɓuɗi, kono ko saare ton ko ñaameteeji wonaaɗi fabriqueeɗi tun on tigi woni ñaamude ton. Ɗoo non on tigi yahay teenoya, ara defana hoore mum. On tuma o woni seeɗa tun o inni habbo saa mi yaha mi teenoya, mi ara mi defa. Ko o yaltata o yaha teenoygol non, tawi ndiyan hino samma, cuddi hino yalti, yaasi on hentaaki moƴƴa. Safi yehi naatoyi ko ladde himo teena, himo hocca leɗɗe. E nder ko woni hoccude leɗɗe kon, neeɓaali seeɗa tun o yi'i kunkuntun leggal kun mawɗo on ƴettoyi ko karamokoojo on. O hewti o ndaari o tawi kunkuntun leggal hikun winndaa binndi ŋalɗinɗi. On tuma o hocci kuntun leggal ngal, o wattori ko leɗɗe makko. Kono gila ko o hocci huntere leggal ngal, himo inna, "A, min mi anndaa ko honno ngal leggal ɗoo winndiraa. Kono ngal leggal ɗoo ngal huɓɓay moƴƴa. Sa feccii ngal jooni, sa ukkii ngal ɗoo ko tinna ko wonɗaa defude kon ɓennda." On tuma Safi ƴetti ɗee leɗɗe fokkiti hootugol ko suudu. Ɓaawo hoccii ndee huntere leggal o wattiri ton leɗɗe goo kadi o fokkiti hootugol. Yaasi on niɓɓiti kisan, henndu fuɗɗii wifude. Woni seeɗa tun ndiyan ɗan fuɗɗii sammude, himo wuggoo, himo heñoo fii hewtoygol tinna ko hoɗo. O yehi seeɗa tun ndiyan ɗan fuɗɗii saamude buy, on tuma o fokkiti dogugol. On tuma Safi dogi tinna, hino yaha, ndiyan hino samma. O yehi haa o hewtoyi ko suudu, o huɓɓi yiite. On tuma tawi o ƴettino huntere leggal nden, o feccii ngal haa parii. O ƴetti peccoy koy o ari himo huɓɓinirde ɗun yiite ngen. Ɓaawo ƴetti lekkoy koy o wokki nder ton, yehi haa fuɗɗike huɓɓude. Neeɓaali seeɗa ton, jiwo darii ko nder suudu nder ton. Hoore makko nden hino wayi wa ko leɗɗe fuɗi. Hino jalbi sal. Himo jogitii sifa ko o jogitinoo kon fewndo o yehi ko teenugol leɗɗe. Himo darii. On tuma yaasi on fuɗɗii farñitaade. Ndiyan ɗan waabi moƴƴa. On tuma Safi yeƴƴitii, yi'i oo hino darii ɓaawo makko. O huli, o aani moƴƴa, o jiɓi anndude ko honɗun ni. E hino o yi'i jiwo yeeso makko. Hoore nden a sikkay ko leɗɗe fuɗi. Woni seeɗa tun ndiyan ɗan waabi, o nani kadi farñitte hino farñitoo yaasi. Neeɓaali seeɗa tun, ɓe nani goɗɗo hino waɗa hito moƴƴa. On tigi hino wutta faabe, hino wulla, hino haaca moƴƴa. Haa saare nden foppu nani. Mo kala yalti ko ley ndiyan ɗon hino doga, hino ndaara ko honto on tigi woni waɗirde hito. Ɓaa jamaa on fow yalti ko yaasi. Ɓe wattunori yeli, ɓe tawi ko ko mawɗo on ko ton hito ngo woni iwrude. Ɓe fow ɓe dogi, ɓe ari, ɓe tawi mawɗo on hino waali, hino wulla, hino haaca, hino nodda faabe, hino waaloo, hino rukoo. Ko kanko tun woni ko suudu makko, himo wulla. Jamaa on fow ari darii hino ŋalɗi. Ɓaa yimɓe ɓen ari darike hino jiɓi anndude ko honɗun woni mo muusude. Neeɓaali seeɗa o fuɗɗii innude kisan: "Miɗo sumude, miɗo sumude, mi royti, mi royti." On tuma jamaa on fow ari, mo kala hino ŋalɗi, hino ndaara oo mawɗo. Mawɗo on hino inna hino sumude, o royti yo ɓe wallu mo. Jamaa on fow ari hino lanndoo ko honɗun waɗi, hino lanndoo mo ko honɗun woni mo muusude. Kono kanko himo inna himo sumude. Yimɓe non alaa yi'ude ko honto woni o sumude. Ɓe inni: "Ko honɗun wonɗaa wullude? Hiɗa innude hiɗa sumude, menen men yi'aali ɗoo yiite. Ko honɗun waɗi?" Tawi mawɗo on hino lettaade non lette ɓurɗe e muusude. Himo haaca ko o waawi fow. On tuma o fuɗɗii rukaade, peɗoo leydi ndin haaca. Himo ɓanti, himo punni nokku ngootu, himo ndaara. Jamaa on fow hino jiɓi anndude ko honɗun o woni ndaarude. On tuma mawɗo on fuɗɗii innde: "Ko honto Safi? Noddanee lan Safi. Haalinee mo yo yaltin leɗɗe ɗen. Ko min o woni sunnude. Yo yaltin leɗɗe ɗen, ko yiite." Neeɓaali seeɗa tun mawɗo on tawi ɗoo ko mayde nden o fokkiti ɗoo. On tuma o ɓanti, o inni mo torii jamaa on fow yo yaafo mo, yo fow accan mo hakke. Jamaa on fow jiɓi annde ko honɗun o woni toraade yaafuyee. Ɓe inni: "Ko honɗun waɗuɗaa?" On tuma tun mawɗo on inni: "Ko min tigi gerunoo sukaaɓe men ɓen. Ko min gerunoo sukaaɓe men ɓen fii yo ɓe perdu jawle maɓɓe ɗen fow, fii yo ɓe aamu wata ɓe yiltoyo ko saare fii golloygol. Kala yahuɗo yo ɓandu makko ndun maayu mos, hara o waawataa gollude. Yo hakkille makko wonu ko saare gaa tun, ko village men gaa. Hara o haajaaka yahugol ɗaɓɓere hay e nokku. Ko jooɗagol ɗoo welata mo. Ko honɗun waɗi ɗun non? Ko ɓaa min mi yaano ko saare, mi heɓaali ton hay fus, mi arti. Ko ɗun mi faalanoo kamɓe kadi yo ɓe heɓu. Kamɓe non ɓe yehi ɓe heɓoyi. Kono hari mi weltora. Mi immii ɗoo mi yehi ko karamokoojo on, o waɗani lan fii kala jibinaaɗo ɗoo wata o heɓu jawdi. O waɗanan ɗun non e leggal. Mi ƴetti ngal, mi yehi mi naɓi ngal ko buruure. Miɗo sikkude hay gooto ƴettoytaa ngal. Ko ngal Safi yehi ƴettoyi, o fecci ngal, o okki ngal ko yiite. Karamokoojo on non innanno, ñande ngal leggal ɗon ngal sumi woo, maa ñande ngal mooƴi woo, mi maayay. Jooni non Safi yehi ƴettoyi ngal, o fecci ngal, o okki ngal ko nder yiite." On tuma jamaa on fow mo kala ŋalɗi. Mawɓe arnooɓe ɓen, woɓɓe jooɗii, mo kala ndaari mawɗo on. Jamaa on fow darii e ndaarugol mo. Tawi jooni hay e gooto yurmaaka mo. Mo kala darii e ndaarugol mo ko o woni e wullude e ko o woni e rukaade. Sabuna Safi hino woɗɗi, kanko o araano. Ko non mawɗo on lettori ɗon. Safi kanko himo defude to. O anndaa ko leggal ngal o fecci ngal o okki ko yiite ngal. Ko sabu ɗun ɗoo waɗi haa mawɗo on hino wullude to. Kanko himo jokki golle makko. Safi hino darii, hino ŋalɗi. Himo darii, himo ndaara oo jiwo arnooɗo naanen. Ko non o ndaariri mo haa o yalti ko nder suudu ton. Safi hino darii, himo ŋalɗi e ko o yi'i kon. On tuma ɓaa yehi haa ɗun ɗon gasi, jiwo on muti, mawɗo on maayi to. A sikkay ko wonnoo ko ko'e maɓɓe fow, hari ko ko haɓɓaa fow firtii. Neeɓaali tun seeɗa Safi annditi. A sikkay goɗɗun artu ko hoore makko. O inni: "Min ko honɗun mi woni waɗde ko village amen ɗoo haanin? Ko honɗun darni lan ɗoo e defugol? Hilan acci place an on ko saare to, hilan ari ɗoo e defugol. Gila mi ari ɗoo ɗun neeɓii de." Kanko o anndaa leggal ngal o sunni ngal, ngal ɗon ittii kala ko ɓe gollanoo kon fii yo ɓe décourage e golle. Tawi mawɓe ɓen to kadi ko mawɗo on woni to, hiɓe darii hiɓe ndaara mawɗo on. Ko non ɓe ndaarri mo haa o maayi. Mo kala sooɗii juuɗe weltii. On tuma sukaaɓe ɓen fop mo kala hettiti hakkille mun ɗen. A sikkay ko ko haɓɓanoo. Fow hettiti hakkille mun ɗen. Kono haa jooni si wonaano mawɗo on haalude, ɓe anndataano ko ko Safi huɓɓitoo yiite ngen kon, ƴetti leɗɗe ɗen ukki ton kon. Ko ɗun waɗi haa sukaaɓe ɓen fow mo kala hetti hakkille mun. Ɓe anndataano. Mawɗo on kadi ko waɗi haa o haali, ko fii yo yimɓe dogu yaha inna yo Safi rocci yiite ngen. Kono yimɓe ɓen fow darii ɗon e ndaarugol mawɗo on ko o woni wullude ɗon. On tuma mawɓe ɓen fow ŋalɗi non, mo kala jiɓi anndude ko honno oo mawɗo ɗoo waawi waɗirde ɗum ɗoo sukaaɓe maɓɓe ɓen fow. On tuma sukaaɓe ɓen fow e Safi, mo kala heɓi courage hootugol ko saare kadi fuɗɗitoo golle mun ɗen. Hara aama, hara añaa wongol ton kadi. Fow hootiti ko saare fuɗɗitii golleeji mun. Haray hannde taalol men ngol ko ɗoo ngol woni e haaɗude. Haray hannde non ko honɗun kadi janngeten e ngol taalol ɗo'o? Haray aranun ɗun, si a yaltii ɗaɓɓere, jawdi ndi attotoɗaa heɓude ndin, ko awdi ndi wi'etee. Si a alaa jawdi, kala ko heɓuɗaa ko awdi. Si a alaa jawdi, kala ko heɓuɗaa ko awdi. Awdi non, si a ñaamii awdi, a heɓataa ngesa. Awdi ɗuuɗaa, ko ko danketee. Ɗimmun ɗun, wakkilo gollaa. Kala ko heɓuɗaa kon, wata a huto. Wata 100 francs fanɗan, wata 1 centime fanɗan. Annditaa awdi ɗuuɗaa. A ƴettay awdi wattaa ɗun e korun. Yahaa remoyaa ngesa. Mban ngesa mba heƴataa e saaku. Ko e caagaaja mba heƴata. Mbuuɗi ko ɗi fanɗi woo, jogito ko ɗi awdi. Si a aawii ɗi, ɗi rimay buy kadi. Jawdi ko ko danketee. Ɗimmun ɗun, ko yaa ittu ngayngu e añanegol ko ɓernde maa. A alaa gaño ko yaasi si wonaa an. Ko an woni gaño hoore maa. Ko an woni giɗo hoore maa. Welo welo ko gaño maa. Ngaameelo ko gaño maa. Ɗin ɗiɗi wonaa goɗɗo waɗata ɗi e ma'a. Ko an waɗata ɗin ɗon e maa. Ko an aamata, ko an yiɗata ko weli. Ɗimmun ɗun, golle moƴƴe ko awdi joom mun, golle bonɗe ko awdi joom mun. Ko ɓooyɗaa waɗude ko boni, ko ɓooyɗaa luttude e ko boni, ñanndere goo ɗun yiltitoto e hoore maa. Ko ɗun ɓe innata, Alla wallay bonnoowo haa walloya bonneteeɗo. Kala ko waɗɗaa yantay e hoore maa. Haray hannde ko ɗoo wonɗen haaɗude en e vidéo goo kadi, si Alla jaɓi. Wata yejjutu laykugol vidéo on si tawii a abonike. Si tawii non a abonaaki, wonaa ko satti. Ko ɗoo memataa. Si a parii memude ɗon, araa laykaa vidéo on ɗoo. Merci beaucoup.